الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يرضيه عنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، القائل كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبتي وسادتي الكرام، مشايخنا الأفاضل، جمعية دنت الحوار، جماعة دار فقه الكتاب والسنة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا وبياكم، مرحبا باللقاء، حفظكم الله ورعاكم. بندرابي جلبة تدب رنجت جوم رنجت جكيو دباركنا ديمو رنجت الله جوني نو يدري مدن رنجت دوته دي غونغ على صنع الله كانكو غوتو رنداك دول كانكو ندوته دو أدي بها جوني سكتي بفو رنجت نيما النبي جو وكو مچود الله كو نلاد الله kanko woni biido kala bani adam ene wawi juumde ene wawi yande erreur ko buru mujjide juumobe bani adam en fofu tuubo wiru tofaade Allah eden nyaaginde Allah wadaten haa jonde tuubo be ruttotobe faade Allah labbinobe tuubu buyamu yurmende Allah e kisal Allah yone annabi jo wona yimbe galle makko e sahabaabe makko en calmini dental meden hiwaro e serembe mum e hatanteebe mum e hediyankoobe gardobal cerne meden Al-Hasan Ba حفظه الله ورعاه دندانغال والدي امكو دنتميرين دينيان كوجي اندو دينما دارو فتح الكتاب والسنة بندرابي جلوي تدبي انغري انجيل وميدن اسر الدفتر ميدن رياض الصالحين للشيخ النووي رحمة الله عليه هنده دنغوني دمال تابع حاجون فويته باب التوبة دمال دمال قالوا والخفاتي توبوا بي فأدي فيرم بسند رهول دال سبحانه عز وجل فاتقوا الله عباد الله وأكثروا من التوبة والاستغفار فما منا إلا ذو خطأ وزلل وعثار ومن تاب تاب الله عليه فالتائب من الذنب كمن لا ذنب له كما قال عليه الصلاة والسلام فأدي بسند رهول دال سبحانه يتوب دئهب الاستغفار إرتا لالله e kala gote meedon ko jom ha jon yana way erreur ko juumo ko faljo e firgitodo e dun non bandiraabe jolbe teddibe kala mo tuubi e tuubi kala mo tuubi ha jon e bakkat Allah jabono tuubu boy ha wayn ha jon walan bakkat ni fatta'ibu minaz zambi kama la zamba la kala tuubu do boori e bakkar mo wonno won nimsi o imsi di joomi ma ko en hankan di ko ala bakkat ni ولدوام الحاجة إلى التوبة بسط الله عز وجل يده بالليل يتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل ذلك فضله وإحسانه جل وعلا علينا فهو غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول سبحانه جل وعلا نم بندرا بجل يتد بسبو الدوم وقل حاجون كويت يتوب بيه فألا نتبر من جيابه ebe wadi besande tuubude do tare faada Allah Allah na fonta jungu mudum ha joni jemmo fofof belene tuuburu to faade mako bondonodo nyaloma nyaloma kade o fonta jungu makko wonande bondonodo jemma belene tuubono ruto faade Allah subhanahu wa ta'ala dum ko bural mako e modjere mako e jiyaabe mako o mo yaafo bakkudu jomo jabo tuubu boye kan ko jom dokki eden nyaagi Allah arsiginen non bandiraabe jolle teddube فإن الله عز وجل حذر نفسه فقال جل من قائل في محكم بيانه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد انهم بندرا بجل بتد بجو مدن عز وجل ورينتني هورمك وحالني جياب ورينتني هورمك لونك وقابل التوب شديد العقاب جبو توب يشتر الله تكت
جوم مدن وي دفتر ماكو تي دوند ويحذركم الله نفسه الله نرينتنا هورم والى الله المصير يمبه فاتكو رتاد غفور تدوكو فادي الله يقول ان تخفوا ما في صدوركم او تبدوا ستاون بينيني ولا ان تشودي هوني برد مون ميجوجي مون يعلمه الله الله نعندي هوني برد دي كانكو تيجي الا يعلم من خلق هو اللطيف الخبير kalako chuuda kalako miijida kalako ganniida kalako ballata allabi ya'lamu ma antum alayhi alla na ande ko gondon e do mudum ko jahaton ko wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi alla na ande ko ne asmanu je leedi wallahu ala kulli shay'in qadir ya alla ne seedi o mu yakalahu ha allabi yawma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara nyala gor ho tawta ko golluno hono tawna yeso makko ko golluno gele chuwa kuma ko hay sagata kuma ko hay ne yewu makko e ko sekidi gollude fo ha joni tawne yeso makko nyalo mo darango yeb gollede ha joni ko ma aminatu min su'in kala ko golluno e bonande ha joni tawadda law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida ne da ha joni yelo ha nino joni kanko de do hakkuna makko e do golle bonde woni ko reddu mo na jootu e joni mo no rentino on ha joni hore makko non bandiraabe julbe teddube hande den jokka e ngal do demal e babu tawba nyanden en darile hadisi abi abdurrahman abdullah ibn umar ibn al-khattab radiyallahu anhuma ali an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala inna allaha azza wa jalla yaqbalu tawbata al-abd ma lam yughargir rawahu at-tirmidhi wa qala hadithun hasan ande hodo hadithu no mojitirden e nasallallahu azza wa jalla an yaftaha qulubana da allah uddi hajan berde mere da allah arsiginte famde hala an-nabiy alayhi salatu wa salam ومو بان وريندنا وتاونن الى درفو النبي جو صلوات ربي وسلامه عليه هذا هند حديث او ابي عبد الرحمن هاجون ابي عبد الرحمن مويا انكو عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يمرادن لا رمد مجم كسلوني مو نلا دوي ان الله عز وجل يقبل توبه العبد ما لم يغرغر o wi Allah na jaba tubu bu yamma ciido mako don do waddane mayde don do hajono hirkane ngam mayde don da mayde daddani joomu kal do tuubi hajono Allah jaba na tubu bu rawahu tirmizi wa qala hadithun hasan aw hadithu ko hadithu majjo hajono cellu wa an zir ibn hubaishin qala ataitu safwan ibn asalin radiyallahu an as'aluhu an al-masih ala al-khuffain fa qala ma jaa bika ya zir qultu ibtigha' al-ilm فقال إن الملائكة تدعو أجنحتها لطالب العلم ردا بما يطلب فقلت إنه قد حك في صدري المسح على الخفين بعد الغائر والبول وكنت امرأ من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم جئتك أسألك هل سمعته يذكر في ذلك شيئا قال نعم كان يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين أن لا ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة لكن من غائد وبول ونوم فقلت هل سمعته يذكر في الهوى شيئا قال المعلى نعم كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر بينما نحن عنده إذ ناداه عربي بصوت له جوهري يا محمد فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم نحوا من صوته ها فقلت له ويحك أغضد من صوتك فإنك عند النبي صلى الله عليه وسلم وقد نهيت عن هذا فقال والله لا أغضد قال العربي المرء يحب القوم ولما يلحق بهم قال النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب يوم القيامة فما زال يحدثنا حتى ذكر بابا من المغرب مسيرة عرضه أو يسير الراكب في عرضه 40 أو 70 عاما قال سفيان أحد الرواة قبل الشام بما خلقه الله عز وجل يوم خلق السماوات والأرض مفتوحا للتوبة لا يغلق حتى تضر شمس منه رواه الترمذي وغيره وقال حديث حسن صحيح حديث من قطع هندف أو حديث زر بن هبيش أو صحابي الجليل قال أتيت الصفوان بن عصال hoy mi ari ha joni gorko beter safwan ibn asal oro ko sahaba nelare men alayhi salatu wassalam e jino da nelare men gongini nelare men dannude joddi e nelare men hoy kanko do zirri ha joni hoy arme safwan asaluhu mi den namno kanko do safwan sahabi rasulillah anil masih ga'im mumuda al khuffain ga'ib butuji
woni eɗen nganndi diine men l'islam haa jooni ko wiyetee paɗe bot haa jooni batteteeɗe ne suumi koyɗe fofof eeyi neɗɗo no waawi salligaade haa o laaɓa waɗa heen koyɗe makko haa jooni o mooma heen so tawii sallige makko taƴii eeyi ngara mi naamnaade mo anil masihi haa jooni ko wiyetee moomde alal ko fayni haa jooni e paɗe koffuuji eeyi fa kaala o wi kanko oɗo safwaani ma jaa bika ya zirru eeyi hey ma zirru aan kam holko adduma fa goltu mbiimi min zirru eeyi aarmi haa jooni ko ibtigaa al ilmi aarmi ɗaɓɓude ko ganndal eeyi mi arii ɗaɓɓude ganndal ɗo ma fa kaala kanko oɗo safwaan o wii eeyi haa jooni bi maana ko weelto baynal kawsayni weelto ko adduma fo innal malaikata no malaikaaji tadaw adini hataha malaikaaji no wallina haa jooni no liɓa bijji muɗum no hele bijji majji li taalibin ilmi ngam ɗaɓɓoowo ganndal ridan bima yatlubu sabu weleede haa jooni ko ɗaɓɓata ko malaikaaji haa jooni so wii neɗɗo no daranii no ɗaɓɓa ganndal njiyataa malaikaaji ɗi haa jooni no jippini haa jooni bijji muɗum ene ugginii haa jooni weeltanaadema oo ɗoo kanko ɗaɓɓoowo ganndal eeyi fa gol to mbiimi innahu qad hakka fi sadri almasu kanko zirri woni haalde omo haalda e safwaani fa gol to mbiimi innahu qad hakka fi sadri min nde wonko yiilata e ɓernam nde wonko duɗɗi e ɓernam nde almasu alal ko fayni moomude dow paɗe ɗe e bottuuji ɗe mi anndaa no moomirtee mi anndaa balɗe no foti moomirte e baadal gaa'iri wal bawɗe caggal nde neɗɗo yehii dow wuro walla nde neɗɗo taari a salligiima a laaɓi a nanni koyɗe ɗe e bottuuji ɗe caggal mum salligima so bonii baŋnge to yaltude dow wuro walla taari holno mbaɗataa o kunta a laatima an oɗo haa jooni oɗo haa jooni an safwan o kunta mra'an a laatima e yimɓe min ashabi nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa jiitu ngarmin haa jooni an jeeɗanaa ko a wondino ko jeeɗa ko e sahabaɓe nelaaɗo meɗen alayhi salatu wa salam fa jiitu ngarmi asalu ko mbiɗen naamnuma mi ari naamnaade ma hal samitahu mbela nanɗa a miiɗi nande e nelaaɗo yadkuru fi zalika cheya mbela wonko nanɗa nelaaɗo no haala ko faati e mawlude haa jooni e dow botuuji ɗe e qaala kanko oɗo safwana woyi naam kaana yamuruna ida kunna safran aw musafirin an la nanza'a khifafana salasata ayami wa layalihinna illa min janabatin lakin min gha'irin wa bawlin kanko oɗo haa jooni safwana omo haala woyi ahan kay kaana yamuruna laatinoomo nelaaɗo meɗen alayhi salatu wassalam omo yamiranno amen ida kunna safran so tawi min ngoni e ɗannungal meɗen ɗannii aw musafirina walla min ngoni koye seteeɓe meɗen ɗannii an la nanza'a khifafana nde min ngittata bottuji amen ɗe salasata ayamin balɗe tati haa jooni aɗa waawi wattaade botto caggal nde koyɗe maaɗe laaɓi mbaɗɗa ɗum e botto o kala nde salligi ma boni aɗa waawi moomde dow muɗum balɗe tati wala yaali hinna e jammaaji mum e haa jooni illa min janabatin e lakin min gha'irin wa bawlin bimana la nanza'a khifafana e ɗum noon mbimana neɗɗo so tawi o ɗannima omo waɗi bottuji ene woodani mo balɗe tati aɗa waawi moomde dow bottuji ɗe so tawi tan salligi ma bonidi ko yaltoyde dow wuro walla taare eyi ɗum ɗo kay haa jooni a moomane dow mum tan e mbimana haa jooni sona tan ko wiyetee janaba amma so tawi ko ɗoyngol en walla yaagol dow wuro en walla taare en ɗum ɗo fof bonnaani haa jooni aɗa waawi moomde balɗe tati e dow bottuji ma an ɗannii ɗo eyi ɗum ɗo ko rokhsatu haa jooni ko newnaare nde allah newnande jeyaaɓe muɗum haa jooni woni ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa goltu mbiimi haa jooni min zirri o hal samito omo haalda e safwan oyi hal samito mbela nanii nelaaɗo yeskuro omo haala fil hawa ko faati e belaaɗe pittal jokkooɓe belaaɗe pittal mum e goofi allah lugginɗinima e wofde allah ɓe woni woofooɓe allah jemma e ñalawma haa jooni jokkii ko belaaɗe muɗum mbela nanii nelaaɗo no haala heen cheyan huunde qaala kanko oɗo safwan woyi naam kunna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi safari o ñande wootere meɗen ngonnduno e nelaaɗo meɗen haa jooni e ɗannungal gootal fa bayna nahnu indahu id nadahu arabiyun bi sawtin lahu jawhariyun ñande wootere meɗen jooddi e nelaaɗo meɗen haa gooto haa jooni e sahabaaɓe makko gooto e arabiyankooɓe haa jooni dowriyankooɓe nde wonno e ndir amen haa o noddi o ewnii nelaaɗo meɗen daande dow daande ɗen no toowi hitongo no ɓamtii dow no feewi o wiya muhammadou kanko oɗo o arabiy o noddi nelaaɗo meɗen daande dow fa ajabahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nahwan min sawti nelaaɗo jaabitiimo haa jooni hono no noddirnii honno no ɓamtiri daande nii nelaaɗo ɓamtir daande mum nawtiimo o nena nelaaɗo meɗe wi labbayka ya arabiy e haa umu nelaaɗo wiimo ngol ɗo konngol haa umu woni mi nawtimaama e fa goltu mi mbiimi min safwan wayi hakka njala bone maaɗa an ora awɗo arabiyanke aan kam a waawata ñippude konngol ma ohdudu haa jooni ñippu min sawtike ko sawtu ma on sahaa o ɗaɓɓirimo haa jooni ñippude ko wiyde ɓuytude sawtu makko alayhi salatu wassalamu o jaabiriimo haa jooni noon noddiri ni nelaaɗo wiimo haa umu nelaaɗo wii mi nowtimaama fa ɓoltu mbiimi min safwan wayi haka njala bone maaɗa ohdudu min sawtik way haa jooni ñippu sawtu ma fa innaka inda annabiyi sallallahu alayhi wa sallam
en bi momin gonda koy sera annabi jo waqad nuhita an hadha allah hadi mahajun ahadama bamtu bi sawtu ma sera nelado allawina la tarfa'u aswatakum fawqa sawti annabi wata bamte hajon gullali modon hajon e sawtuji modon e do sawtol nelado alayhi salatu wassalam fa qalo wi kanko do wallahi la aghdud kanko arabiyan ke wallahi min yipata kongola mi haldata jem jem قال العربي كان قول عربي أنك وي المرء يحب القوم ولما يلحق به متى عند نتنا واو يد يم بتابع كوران الزمان ني كان قول عربي أنك وحالي دنك يد نلارو اي غيلتا دي حورو دي نلارو ووي كو يد مكو نلارو أدني مهاجر مندرني يا محمد كنا علاوين أكثرهم لا يعلمون أكثرهم لا يأكلون كبري هو دي مبحق التهاجون عند والر عدو النبي ووي المرء يحب القوم ولما يلحق بهم neto nawawa yidde yimbe ni tabe hawrani zaman qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam nalada wi ahankay al-mar'u hajoni neto man al-mar'u ma'a man ahabba neto wandare ko be o yidi be yawmal qiyama neto wandata hajoni nyalama daranga ko be o yidi be kala be jidda hajoni jidda diini mum belada agide mudu ko be don gondata nyalama daranga fa ma zala yuhaddithuna hatta zakara baban min al-maghrib masirata 'ardihi aw yasiru ar-rakibu في عرضه 40 او 70 عاما نلار هدي انا حال دا امن ام هاو جنتي غوت دمال غوتال دمال هاجوني دمول تو وي دمانغال هيدو كو بانغي هيرناغي انا يهر انا يار يا جيدي هاجوري غالدون دمال ولا انا يها هاجون باديدا ان يا جيني غالدون دمال شاباندني ولا شاباندي جيري دي هيتاند نلارو حالي دمال مونغال هاجون غال هيدو كو بانغي هيرناغي غالدو دمال نغال واي يا جيني neddo yaha enat na yaha wala badiide na yaha elles magalaan en der yaaje ni galdo damal fodde chapan na hitande wala chapan jeedi qala wa sufyan hajuno yi kanko do sufyan ahadur ruwat goto habru be yido hadiseje o hajuno yi damangal heedi ko gibla sham gal heedi ho kibla sham woni bangi sham siri khalaqahu allah ta'ala yawma khalaqa as-samawati wal ard allati galdo damal tubu bu yanyado tagi asmanu je leedi ngal do damal maftuhan ngal uditana li tawba do nan tubu be la yughla ngal udita ke hatta tadulu ashamsu minhu ha nyana nangige imuri hirna rawahu tirmidhi wa ghayruhu wa qala hadithun hasanun sahih non bandira bi julbe teddi o do hadith hol ko hollaten hollaten ko yete tubu bo yake allah serata jabde tubu bo yadon dan nangige imura ke tonge fudirta do kala tubu do hajone tubu bo yamudo e bakkatuji mudo allah jabona ma ha gas ha jon allah ya foma ونه ده نياغي الله ودي من التوابين ويجعلنا من المتطهرين حديث من غدو كو حديث ابي سعيد ودا سعد بن مالك سنان الخدري رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا فسال عن عالم اهل الارض فدل على راهب فاتاه فقال انه قتل 99 نفسا فهل له من توبه فقال لا فقتله فكمل به 100 ثم سأل عن عالم أهل الأرض فدل على رجل عالم فقال إنه قتل 100 نفس فهل له من توبة فقال نعم ومن يحول بينه وبين التوبة انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن بها أناس يعبدون الله تعالى فاعبد الله معهم ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض سوء إلى آخر الحديث بندر أبي جلبي تدبي حديث من أولوك حديث أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخضري رضي الله عنه ان حال هاجون كو يته فضل التوبه هاجون بول وونغال توبو بو وند بكار ندو كو مونو كو فوسو توبو روتيما فادي الله هاجون الله جبنم او دو حديث مو غاندا هورم انا هولن غوركو غوتو برنو دو تيمدر نيب اي تشغال مو الله جبني توبو بو اند ولابني هاجون توبو روتي فادي الله ونيمس وند ان النبي صلى الله عليه وسلم قال نلا دوي كان في من كان قبلكم اي وانا ينجي ايم بي ادنا بي اون هاجوني رجل غورخو قتل 99 نفسا غورخو غوتو ورنكو بيتالي جابانده جيناي اي جيناي فيتاندو فسال عن عالم الاهل الارض تغلمو نينسو يدي توب دي يدي روتال فاده الله فسال ونامني عن عالم اهل الارض هم بوري اندودي ان جيدو ليري دو وني دو هولدي بوردو جوغادي غاندال ونامني بوردو جوغادي غاندال فدل على راهب oyo to tindina hajono holla hajono ko wete gando ko wete rahib e hajono kewdo dewal Allah na fiye kono gandangal waddan na fiye wala gandal non kono mujidi Allah na fiye mo rewa Allah fadulla ala rahibin fa'ata o tindina dewo Allah hajono ari e mudum
ويوتي عند فقال وإنه قتل 99 نفسا ووري چپند جيني جيني فتان فهل له من توبة مبيل أمواوي توبة رسو روتي مفادة الله فقال ودو راهب ديو ألم على غندل بيم الله وي على أن توبو يوادنا كالكيد فقتله ووري عن فكمل به 180 عن تامدر فتان ثم سال عن عالم أهل الأرض تقلم ونامني قائم إليه بقرق جغار غندل فدل على رجل عالم وتيننا غوركو جوغي غاندال هاجون ديو الله كيودو غاندال نفي غاندو الله هاجون فقال وياني هاجون اون دون غوركو انه قتل 100 نفس كانغو دو وري تيمدر فيتان فهل له من توبه بلن وادن مجون توبو او نيمسو يدي روتاد فاده الله فقال اون دون غوركو غاندو وي مو نام ومن يهول بينه وبين التوبه هل من هيدا حكون ماكو هاجون يتوبو بوي هل من هيدا حكون ماكو يتوبو بوي اندو واتا إن ضلق إلى أرض كذا وكذا يا ليدي مانير يا مانير فإن بها أناسا يعبد الله معهم ينبغو بننتن هاجون يهان دواء الله وندر يبننن كريوة بألو خل بألو فاعبد الله معهم يها روية الله وندر يمب ولا ترجع وترط إلى أرضك فعلي ليدي ما فإنها نجيد ليدي ما أرض سوء إنك ليدي بنند ويمري محنكن ويا أولا دي بلاسما ويا هاي ليدي وند ينبغن ننن دا هواري ما روى بألو تنو وندي مدن وريودي مدن ألو ayyama Allah jabano tubu buye wato rutto hajone leedi makko ne wonno leedi makko ne ko leedi bone fan talaka wayhi kanko gorko o mo yidi tubde o rutti faade nildon leedi hatta iza nasafa at-tariq hatta iza nasafa at-tariq hawa fecci lawo ngolo yaha hakunde yolde ataful mautu maayde are makko bandiraabe julbe teddube den maayde are makko hajone faxtasama fihi malaa'ikatu ar-rahma wa malaa'ikatu al-'adab e hangani weñundire makko hajone dukdi e makko foodindire makko malaikaaji yurmende malaikaaji ha joni lepti kandi fodi jippani kido ngoski e wodo neddo maado ha joni be ngari ha joni be kawri e makko do bandiraabe julbe teddube beedo ari ko nawde mo fasii ko neddo bondo woni ko be ji woni ko be paami beedo ari ha joni nangude mo jetta mo nawmo yurmende Allah subhanahu wa azza wa jalla ko dum be ji dum be paami ha gandi be kawri don ko be malaikaaji di fa gaadu malaikatu rahma malaikaaji yurmende be wi ja'ata iban mukbina bi qalbihi ila Allah ta'ala ko do ko wari ko tubudu berna makko no huccidi faade Allah wa qalat hajun wi malaikatu al-azab malaikaaji lepti de wi ala innahu lam ya'mal khayran qat o do fay men an gollude mojjere on sahafa atahum are mabbe malakum fi surati adamiyin malaika are mabbe hajun na jogi mbari bani adam faja'aluhu bainahu mbali mo bainum hakuna mabbe hajun bi mana hakaman be mbadi yo nyaaw hakuna mabbe on saha o yemiri gorko wiyani be gisuma bainal ardain o wi ha joni pese jeewe wade mesure hakkunde leedel de didi leedi to immido e leedi to faydo jeewe holdo buri badare hen kala do buri badare ko tongo jiya e o gorko wi moni ha joni wiibini ila ayyihima kala leedel de ha joni kana o lati adna o buri badade fa huwa lahu o jiya ko nindon leedi fa kasu ha joni be gimde be jeewe hakkunde leedel de didi to immido e to faydo فوجدوه بتيم أدنى إلى الأرض التي أرادها بتيم هاجون إلى الأرض فاد ليد التي أراد ليد دو يدي ياد مودوندي هاجون إباود الله كتند الله وتيكرون وبري بداد فقبضته ملائكة الرحمة ملائكة جيرمين يتيم هاجون متفقون عليه بندرا بجل بتدب ودو حديث هاجون دين فاما يمودون جو مرن تبارك وتعالى وموا ويا فاد بكتوجي كرن رواي هود نب so jomon tuubi o nimsi o ruttima faade jomeden azza wa jal na alla wiire qur'an yaqbalu tawbatan ibadi wa ya'fu ani sayyiat kango jabata tuubu buya gaay jiya mako de kanko yawtanta ha jom ko de bakatuji ha alla namni ha jone deftere mako teddunde o man yaghfiru dhunuba illa allah hol mon yaafo bakatuji ko na alla jomeden tabaaraka wa ta'ala wa fi riwayatin ha jone ari kaburuji goji fi sahih fa kana ila al qaryati salihati aqrab bi shibrin wiyama leydi mujjiri ndi ha joni to yaano do to yinno yaade to o mo buri ton baraade ko fote shibre wotere no dum way famdude ni o watta yimbe mujjibe bandiraabe julbe teddude fa ju'ila min ahliha watta yimbe niddon leydi wa fi riwayatin fi sahihi aidan fa awha Allah ta'ala ila hadhihi an taba'idi alla wahyi ndi do leydi ha joni to immito leydi bondito wonno to alla wiyondi wodditamo wa ila hadhihi an taqarrabi alla wahyi leydi wonni ndi wonde yo batto faade makko wa kala ne tagal mudum ha jona gardo wi sey suma bainahuma gimde de ha jona jeewe hakkunde leedelde
den be jeewi leedel de fo wajadu be tawma ila haadhihi ndido leedi agar bo ndido buri badade be shibri ne shibri fa wafra lahu ya fana wa fi riwayatin fanaa bi sadrihi nahwaha wiyama allah yamiri ha joni leedi ndiyo fooduma ndi fooda becce mako de faana mo to leedi to faanoto e yurmende allah bandiraabe julbe tedduɓe ɗeɗo hadiseje fo na holla en wonde joomeɗen tabaraka wa taala kanko tagi jeyaɓe makko ɓe kanko andi jeyaɓe makko ɓe kanko andi ko hoddirani goto e meɗen fofoof jewtan nelaɗo meɗen alayhi salatu wassalam oyi goto e moɗon o golla golle yimɓe ha joni alijanna ala ko heddimo e alijanna sona chibre wotere so maayi tan e ha joni ko alijanna o fayi caggal mum ado e makko ko windano e makko ko o sakitoro golle bonde ha joni o maaya wona ta jeyngue ko noonne kadi neɗɗo no golla golle jeyngue ala ko heddimo e jeyngue sona tan so maayi o naata sibre wotere hakkude makko e yiite e caggal muɗum kadi ha joni o heeɓa ko wiyete golle moƴƴe bonne andanɗa hoorema fartange moƴƴo o maaya e ɗeɗo golle moƴƴe kadi o naata ha joni yimɓe alijanna o naata alijanna ɗum ɗo foof ko bi tawfiqillah kadi ko noonne kadi jiiruɗen e fi sahihi ne selliri ga e nelaɗo meɗen alayhi salatu wassalamu o haali ha joni yimɓe ɗiɗo sellodirnoɓe jokkodirnoɓe weldunoɓe e bani israilankoɓe kono goto ko gando ha joni ko dewo allah ko kulɗo allah ko duuɗiɗo no fewi aduna ala ko ne haaju makko sona rewde allah oɗa ko neɗɗo belsiniɗo luñcitiɗo ha joni kewɗo yaha joni nadde e goofi allah o haalni ɗum goho o haalni ɗum ɗiɗi waajo jaɓani kala nde o haalni o tawta ɗum e bonande nde ñande wotere o wi o mi wondiri allah an kam allah yaafotakoma mi wondiri allah yaafotakoma an kay ko jeyngue tan paaɗa caggal mum joomeɗen tabaraka wa taala o mettini o man yata allah alayya allah aghfira li fulani faqad ghafartu lahu wa ahbatu amalak e allah wi holmono wonda e dow am wonde mi yaafotako kaari matawmo tawande taganomin matawmo andi ko hoddiranmomi matawmo andi ko timminiranmi ha joni gurdam makko holmono wonde e dow am wonde mi yaafata ko kaari oye wallahi mi yaafimama kaari ammi bonni golle ma ɗum bandiraɓe julɓe tedduɓe ɗum ɗo won ko paamene ko nelaɗo wiyata ko inna arrajula la yatakallam bi kalimatin min sukhdillah la yulqi laha baalan yahwi biha ay fa yahwi biha fi nnar abada ma yakunu bayna almashriqi walmagribe aw kama kala alayhi salatu wassalam nelaɗo wi neɗɗo nawawi haalde konngol gotol kono mette allah taw wattani haqqille wona sababu wedde e jeyngue fodde duuɓi capan jiɗi taw mo wedda e jeyngue he ɗum noon hani tan ha joni julɗo sono faami diine mum o rena ɗemgal makko o rena ha joni koyngal makko o rena junngo makko kala ko waɗata o anda ha joni ko waɗaɗo contrôlé joni meɗen jiida hay goto o yiiɗa ardede hakkude makko e jeyaɓe ɓe ay oɗo joni ono oɗo gando holko addani ha joni o warede o timminiɗere temedere par ce que o wino ko oɗo allah yaafotako ɗum jaɓa allah jaɓanta ɗo tuubuɓuye holko andinimo nde o tawa kande allah tagatamo holko andinimo anda ko allah hoddiranimo holko andinimo anda ko allah timmininimo holko andinimo allah yaafotakomo anda oɗo ko woni e ɓernde mum e nimsi ha joni e ɗeɗo ndeɗo bonande mum ko golli kono nde wonno ha joni ko dewowo allah tan ala gandal o haali kaɗo haala ɗum noon kala mbiɗo e kaɗo diine l'islam aɗa wa danguito e kaɗo diine ha joni aɗa nodda faade e makka aɗa ha joni aɗa jangguina kaɗo diine aɗa nodda yimɓe faade e diine ka a janggan e sa wat tan haqqille ko bonnoɗa ko ɓuuri hewde ha joni ko moƴƴintako ɗum noon hanono allah wiri e qouran woma ala rasuli illa albalagu lmobin ala ko waɗɗi ha joni nelaɗo o sona yettinde feññin ha o wi nelaɗo meɗen laysa alayka hudahum walakinna allaha yahdi man yacha e wona an waɗɗi fewnude ɓeeɗo ha joni ko allah fewnata mbo yiɗi fewɗude tawi ko peewal kala o itti ɗum e juuɗe nelaɗo o wi innaka la tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yacha eyyi ɗum noon ha joni a wawa fewnude mbo yiɗɗa fewnude o ko allah fewnata mbo yiɗi fewnude o ɗum noon waɗɗima an noddo faade e diine allah laaɓana yimɓeɓe reedi fencita ha joni gonga o haala wasa suudde haalda e ko wiyete bil hikmati wal mawizati l hasana ganda affaire ko wiyete jeyngue ko a tawa kande yani a tinani nde tagete a anda ha joni ɓe allah hoddirani jeyngue ko alijanna to kadi anda kadi ɓe allah hoddirani ɗum waɗi ha joni aguidata ahlu sunnati wal jama'a kanu la yaqtauna li ahadin jannatan aw naran illa bi shahadati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kala ko mbo nelaɗo wiyani ko neɗɗo alijanna wo nelaɗo wiyani ko neɗɗo jeyngue ala so tawi ko waɗa o bonande eɗen kulani ɗum ha joni eɗen kuli ha joni nde hawrata e lebte allah so tawi ko waɗa o moƴƴere eɗen jortani ɗum moƴƴere kono en tañantako ha joni hay goto e min ahlil qibla bi narin aw jannatin illa bi shahadati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tawi kako nodditiɗo e diine ka kay wiide oɗo ko neɗɗo alijanna o malama o naati kay ko daɗɗo ɓeɗo kay ko alijanna gooni en suusa haalde en kaalata ko noonne kadi wiide oɗo ko kalkiɗo ɓe ko yimɓe jeyngue ɓe ko sumoɓe wiide ni bani adama gurɗo ni taw d' abord hay sinno ko kefer en gala hen droit wona ɗum woni ko janggoɗen wona ɗum woni ko nelaɗo meɗen holli en amma noon so tawi jomum maaya keferagal ɗum ɗon kam na anda ɗum ɗon kam hayji ɓuurani ari hen hadiseji ari hen ko labti ceer
amma so joomu ne heddi ngurdam koy ala ko wadi bonande ha wiyete ko mo hulana bonande kono so tawi o tuubi kadi Allah na wawa jabande mo dum ne eden nyaagi ene fo Allah arzikina ko yete tuubu be e hande en bawata junnade ne feewi sabu hadith gonde yeso beden hadith Ka'b ibn Malik ko hadith mo gandanda hore ma eden foti hebde ko yete ba ko fatuje durus wal ibar e hadith o en bawa nadde mako hande eden bawa daaju do yawtarnde eden nyaagi joomeden tabaaraka wa ta'ala ويتي أودو بابو هاجون بابو توبة يا الله أرزقين هاجون النفطرة لكو ننتين يمكو عند ونو كبوري همو دفوكو ويدي توبو ينقرنا بني آدم تابو الله سبحانه وتبارك وتعالى كو جرمو تارو كو كيشو برنا كو قدد الدمو كو بيدو ده هاجون جود مكو منود يمي بي هاجون يو توبو يدعوكم ليغفر لكم الله ننضع انغم ويافو ان نيوان كو الله وي كان بو توبو انا ياما الله جبن دون توبو بي ومن لم يتوبو فأولئك هم الظالمون kalamu tubata e bakatuji mudum ha joni ko beede woni tambe te nelare meden wiino kullu bani adam khata'un wa khayrul khata'in at-tawwabun kala bani adam ne wada erreur na juma ena wofa al o yi kono ko buri mujjide mabbe ko tubobe rutto faade jommeden azza wa jal eden nyaagi allah subhanahu wa azza wa jal an yaj'alana min at-tawwabin wa yaj'alana min al-mutatahhirin wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum edun nan en gardi hado wa aqulu ma tasma'un والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أندونك الله خدري هندي أجهر دميل.